tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to wuro teddungo madina gounas e nder galle ceerno ba ko on waktu yoni ha nder galle mouhammadou ibrahima sow amadou sambalo ha to Daka FM eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal binditawol jeeɓol ɓiɓɓe leydi ndi kala ngol timtol yalti ha laaɓi oɗo saaha gonaɗo ɓiɓiskoji sénégal naɓe kala ko 17 million pawɗo temedere nogas e jeegom ujunere e temetati e capanɗe jeenayyi woni ko windita ɓiɓɓe gendi leydi sénégal wonɓe ndera ha e bowala leydi ndi kala hande o leydi sénégal dawal immal ko fati e baccalauréat fuɗɗitima hande o ene gasa ndin jencuɗi ma waw yaltude ñalawma janggo to leydi mauritanie météo leydi ndi holliti ɗe balɗe ɗi payaɗe mattoɓoli kewɗi jippoye nder leydi ndi hoorejo leydi ndi taweteɗo toon to Zenefa lamorgo leydi Grèce ma en kettoye musidɗo men haali Abouba to leydi Mali wonande Abdoulaye Diop ko jaagoɗo affaire étrangére leydi ndi e nder jayinde leydi Mali o holliti woodi tan ko yaade ko alda e yeccitade ɗum ko caggal nde ɓe jalte CEDEAO ko pellital tan ɓe ƴetti saabu ha ɗo ɗo gondena won wonɓe CEDEAO ne kutoro konnguli jeenoɗi sababu haɓe ƴetti pellital yaltude to leydi Guinée Conakry galle pinala fulɓe yii nangue on galle mo tuufere mum fawno guila jeenayyi lewru juillet 2012 ko hanki o uddita toon to Burwala Tappe woni galle Fouta Djalo oɗo saaha yii nangue taw ko galle pinal conce fulɓe ɗo jogori waɗede kabruji men mano en ha to Côte d'Ivoire Burundi ma en jaaha to Burkina Faso RD Congo Afrique du Sud ma en jaaha to Guinée équatoriale musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkoreji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimi hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma.
aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo danawal e balawal kala ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida sirolo wonduɓe kista fibram ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe so tawi a ƴettiɗe dendagal borosaji cominoɗe e nder ɓandu maɗa ponnoɗi oppireɗe yaltine ha laaɓa tawa reedu ma sekaka ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ustoraɓe goragu jippiɓe e leece e yawɓe yitade koye mumen kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe mbiyete ko mbiyete tigui muuɗo hirna ƴettat ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓe rewɓe ronkuɓe sowade e dartoraɓe kala e ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte e wonduɓe e dabaruji omo jogui pegge usula baw pewnade bawɗe neldede kala leydi e kala continent ko ɓeydeje arsigaji ittoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafine yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo ko fodde sappo e jeenayi rafi yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo ko kawisaji Allah so tawi a ƴetti ɗum waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri sa ƴetti ɗum fodde temedde rafine yaltayma ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni so tawi wayannama ka miskino a safruma ha mbiya weng taw hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy dendagal rafi mbawɗa wondude e dendagal caɗele joguiɗa a ɓurata e makko ujunnaji jeegom tawi ko uguya so tawi ko hutortoɓe haali CFA on ɓurodirta ujunnaji ɗiɗi CFA ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihar tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya walla mbaɗa kartal crédit ngal ujunere neldama ɗum par WhatsApp o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko tawateɓe to Sénégal dendagal leyɗele ñamoje franc CFA listihar waɗirte ko 2000 franc CFA ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni omo añil dendagal kilide makko e oɗo saaha mo tawete noksoto base makko tawateɗo nettik ceerno Djiby Sy ne andini kilide ɗum so wotede ɓennima attude base makko kay hayɗi kala jiɗɗo jokkodirde e makko e oɗo saaha mo tawete noksoto numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 so tawi ko yiɗɗo jokkodirde e makko to banggue Wave walla Orange Money numéro makko mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy base mum to nakcotta ɗum ki hebdemo sa jokkodiri mini kono wiye ceerno Alassane Sy ma he mo no hannirta ni numéro mum téléphone mbatta ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni mbaɗen demɓe fadem aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadunde e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadiɗo ɓalawalla ednawal kala gando leɗɗe laaɓaɗo tigui defte ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirolo omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibram dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene safra ɓen yanoɓe barogal eɓe seydineji mbahlete koye mumen kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra wonduɓe koyɗe musoje keceji musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji so tawi on jokkodiri so ɗam maldana balɗe tati tawat kon dowodiri a wi alhamdoulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi taw ko rafiji gorago guila ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe e leece e fiɗaɓe soppis kala ceerno Amadou Tidiane Diallo on fannomo jogui leɗɗe ko muɗeteɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴettat ɗum joni joni moosa no foti no foro omo jogui leɗɗe goɗɗe leɗɗe ɗe urete sa urima ɗum joni joni jiitoɗa hoore maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihara ko indema inde nenema kalantamo o haala ko wone ma ha mbiya yoni
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrata ɓeɗo weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji ɓe arsigaji men kippi kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawi to nakshot lamorgo leydi Mauritanie to legal 6e élimina galle makko ne tawi hakkude robin 4 e robin 5 so tawi a ari ha yettima to garage citerne sa so yeeƴima ma sowne étage ne waɗi karoje ko ɗon ceerno Amadou Tidiane tawate ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 walla kadi so tawi jiɗɗa ko hebdema to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene andi dendagal kilneɓe makko base makko ne tawe to Dakar ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo heɓete ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina kilineɓe ɓom kadi omo jogui base makko to ɗappol polol dande Mauritanie lande maayo to Mauritanie e Sénégal base o ne tawi to Dagana Mauritanie ha to Rose Mauritanie kala ene tawi toon biyeteɗo ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe taweteɗo oɗo saaha joni Dagana Mauritanie ceerno Amadou Dia noon kala jiɗɗo jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 kala jokkodire makko fati leɗɗe koyɗe musoje leɗɗe ɓaydi ƴakkoji ɓalli musoji keceje musoje kala e leɗɗe gorago ma heeɓa hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kollaɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe alarba sappo jeeɗoɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Seydou Abouba kumpital mon e ɗemgal pular tambiɓe laaɓal leydi ndi Sénégal ɓe kolliti gam jirtinde ɓen yeeyoɓe ɓe tetti produit ji kewɗi no fewi ɗin produit ji noon koye jeereji ɗiɓe mbiyata luumoje baɗoji e nder Dakar Mbaye Sarr chef gardiɗo brigade ko ɗon fannu to Thiaroye holliti beurre fromage liɗɗi kame kosam kala woni koɓe tetti hen ɓe ndentinaran ɓen sodoɓe nde mbawata rentade sodde yogay gueɗe ɗen ɗin fannuji taw danmum koko gasi so tawi a ñaami wontanma gueɗe goɗɗe no fewi nde tawno rentade ɓuuri safrade baccalauréat dawal ɗimmal fuɗɗitima hande o sanga 7 heures subaka e nder leydi ndi Sénégal kala ha noon kikiɗo ko nden tigui gasata ha laaɓane gasa noon ɗo e ñalawma janggo ndin jencudi dawal ɗimmal ma hollire ha laaɓa ɗum ko caggal kay ɓen ŋakkiranoɓe toɓɓe seeɗa beele kay mbawa jokkide ɗum ha mbawa hebde kawguel mumen e baccalauréat jaltuɗo ɗeɗo hen balɗe o kala le conseil national tambiɓe ko fate banggue audiovisuel CNRA ɓe kolliti taw ko Babacar Diagne ɓe kolliti ɓe teskima no fewi yogay teleji e radio ji ha tenti noon yogay sériji jahoji ene mbaɗi konnguɗi kerƴuɗi no fewi taw ko konnguɗi mettuɗi heɗade tawne waɗi ko wayno ƴettoje walla gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji kala ɓe ndentina noon ɗin téléji e radio ji ha tenti noon ɗin série ji taw ko fawaɓe ɗinon film uji walla yaltinoɓe ɗen gueɗe kala nde jomin ndentoto so wona ɗum tan ko satti koko fawete e dow mumen ko fate bourse étranger taw kadi ganduɗa ko fate ɗen étudiaji Sénégal naɓe wurɓe caggal leydi Sénégal jagorɗo jangde towde nde leydi Sénégal woni docteur Abdourahmane Diouf arti e yanñade ko fate goomu rewintogo oɗon fannu kay fonnoɓe jooɗade jonde mumen gila lewru me nden jonde noon koko tardi no fewi o holliti walande kay ɗin étudiaji Sénégal naɓe finoɓe caggal leydi Sénégal bourse mabɓe ko fate nden jonde ɓoyata ɗen gueɗe kala ma ɓuur wawde addude kesamago ha ɓuura wawde yuɓɓude no fewi to Kaffrine ko police taw kadi ganduɗa ko police taw ko police 3e promotion taw ko école 3e promotion de école nationale de police kankon chef kankon brigadier chef biyetenoɗo Paul Tine desɗo joom sukaɓe kañum warti caggal kadi jaggui fetel mum tukke nofuru mum ko ɗon tan foodi rewandu
heddudake wonki mum andaka non ko jeeyi sababu kanko on ganduɗa ko brigadier chef taw ganduɗa ko police national gonnoto Thiès bureau wonande carte d'identité ko 2023 o fekta ton to Kaffrine ko ton noon o yaltini hoore makko aduna andaka non ko jeeyi oɗon sababu subaka hande o ton to France imam Sénégal najo goto kañum jagga toon ɗo e balɗe ɗiɗi noon ma o artire nder leydi makko Sénégal to Dakar ɗum noon wi jagoɗɗo gueɗe nder leydi kame jaccingo laamu woni Gérald Dramane kam holliti ɗum subaka hande o e jayde euro 1 a news ko on holliti ɗum holliti on imam ko imam radical mo ganduɗa ko wajoto sukaɓe ko koko fati banggue dillere kame fitinaji ɗum jeeyi sababu noon nangal makko waɗi subaka hande alarba o ɗo tan e janggo ene gasa ma o artire nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ANSD ko cotal tambingal ko fati banggue binditagol ɓiɓɓe gendi leydi Sénégal kala taw ko binditagol jeeɓi wala ɗum noon yalti ha laaɓi ko fati e banggue GPH taw ko fati ngol ɗon binditagol gasi ha laaɓi ha wi ceer jencude mum yalti o saaha gonaɗo Sénégal naɓe kala limore mabɓe koɓe 17 million pawɗo 126 ujunere fawde 390 neɗɗo woni koɓe bindi heena wonande AGPH ɓe kolliti taw koye 2018-2023 ko fate banggue hoɓɓe natɓe leydi Sénégal taw ko étranger ji tan natɓe leydi Sénégal ne goni hen ɓe jettima 56 ujunere pawɗe 401 taw ko koɗo so tawi noon ko Sénégal naɓe yaltuɓe ɗanni koɓe 156 ujunere fawde 551 ɓiɗɗo Sénégal naɓe ko yalti limore ndo noon hikka ɓuuri arbitrade koto banggue worɓe nder kewendi worɓe ɓuuri teskede kewendi mumen to banggue rewɓe no fotiri kala kono kadi teskama mayɗeli kewɗi to banggue rewɓe ɓe kewani duuɓi no feewi ko jeeyi sababu ɓuraka andede kono kadi teskama ŋakkugola e ɗiɗo henna duuɓi ha tenti noon 2023 ha fayanma ɗo henna teskama ustogola jibingol to banggue rewɓe ɗum woni ko teska e nder gendi leydi Sénégal gartaten ha hande koye Sénégal toon to hayre law paɗenne tawi nder département mo Podor wonande kay finoɓe toon erima wonande kay o batima taw ko jaltuɗo toon e ballal 11 française ene wonde ɓiɓɓe wuro ngo taw ko ɗanniɓe rendinɓe kentolno e 495 million ko président CFA hen 10 million ko ɓiɓɓe wuro ngo yaltuɓe ɓen mbaɗi ɗuma guila on noon batima feeñi wi Ibrahima Oumar Sy haɗo no gonen koolaɗo kuɓal catal santé e nder diwano guila 2022 ha yettiɗo hen aɓe ngakka kay docteur to fannu dentiste to banggue ñiiƴe ɓe erima noon autorité ji ɗi ne mbawata walludeɓe oɗo saaha kay kala sifa kay matériel walla ni bâtiment jaaduɗo jamanu ene tawe ɗon ko noon ɓe ngala cafro fannu ko fate banggue a ñiiƴe Walfadjri la cour suprême hanki o taaƴi ñawol nde ha laaɓi o saaha Walfadjri rokkama gonga ɗum ko caggal kayde signal mabɓe itano ha laaɓi taw kadi wanno ɗum ko jagorɗo e laamu yaltungo woni jagorɗo communication wonno koye juin 2023 caggal kayde signal mabɓe ɗo guita ha laaɓi ɓe ndewinoma noon toon to cour suprême noon yaltini nden ñawore oɗo saaha nden ñawore rokki gonga ko télé radio a Walfadjri to Kafri walla mbiyen toon to Kafountine debbo cowinoɗo baranoɗo toon mo debbo cowinoɗo baranotomo inde mum wonno Awa Cissé e yeeso suka mum ɗiɗo 27 lewru juin wonno balɗe 11 wonande kay on baɗɗo ngal baɗal dogɗo mo inde mum de Diallo yiitama on noon yiita koye wuuro touristique woto ngo waɗɗani Kafountine on o payel mo ganduɗa yilto ko kanŋe toon to Kédougou jillinoɗo toon arti kay e haaltude no yoɓori fittanu makko hay so woni gendarmerie gaynani losko mum tawa gam teskede ken tolno e rewɓe 10 dañi fittima toon to diwal mo Kafountine fuɗɗiɓe kay hollirde mette mumen ɗo e 13 nduɗo hen lewru koko jippoto e booli gam hollirde mette mumen Russie Mikaël woni inde makko kanko woni cukko jagorɗo affaire étrangère mo leydi Russie
ma tawe hande o ko hiri kala e Dakar lamorgo leydi ndi Sénégal mawdan joɗodade Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi kame Ousmane Sonko hoore jaggaɗe gendi leydi ndi gam ɓeydude golle jillu cehilagal kame jokkodiral hakkude leydi ndi Sénégal kame leydi Russie ɗum ɗon woni ko uddi kumpital men ɗemgal pulaar nder gendi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie tambiɓe cetal weeyo gendi leydi ɓe kolliti to ɓooli kewɗi noon ma jippo yogay nokkuji leydi ndi ɗum ko ñande 12 ha fayma ñande 11 ha fayma 12 fitti ko janggo e ɓawo janggo kala yogay diwanuji leydi ndi wonata noon ko to ɓooli kewɗi sembe no feewi ɗon ɗo hoorejo leydi ndi tawete toon to Genefa lamorgo leydi Grèce gam jillu makko toon hayso tawi woni jillu ngo feññinaka no feewi man kettoye musidɗo men haali Aboubaha toon to leydi Mauritanie jaam hiire maɗa jam hiire maɗa ceerno men Sar Abdoulaye Sarr jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe annudine maɗa ko noon tigui ko ɓuuri tengtude habaruji men e nder leydi Mauritanie ko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi ɗi o mima Nouakchott talata hanki sanga miɗi o yaɓani ko Genève kañum woni lamorgo leydi Suisse koye mbadi jillu noon taw ko jillu privé woni visite privé o yeehi toon visite o noon ko balɗe seeɗa kay caggal nde o heɓno polgu e sumgoji hoorejo leydi bannoɗe ñande nogas jeenayi ha lewru juin mayno ndu ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen halfinaɓe ɓeto weeyo woni jaaruɓe to banggue météo ɓe kolliri tigui ne tijja toɓoji e nder yoga e jooki leydi Mauritanie ñalawma alkamisa janggo e aljuma ɓawo janggo ono noon ko gardiɗo catal biteɗo ONM woni office national de la météorologie hono Sidi Elimina Wul Mohamed kañum ɓayini kabaru o holliri noon ndungu hikka ngu ma ngu teski tigui e nder lebbi tati woni lewru juillet ni gonɗen ndu e lewru août dartodu ha lewru septembre ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen BMC ko banque mauritanienne pour le commerce international ɓe mbaɗi lancement version kesso taw ko mise à jour application kesso biyeteɗo BMC mobile banking on application noon ene addana neɗɗo wadde connecté e banque muɗum mbaɗa à distance e kala to mbawɗa wonde kala service aji bancaire noon en tawi e nder oɗon application ko wayno service aji facturation jobgol ko fati e courant e ko fati e ndiyam kala oɗon application kesso kala sa joguima ɗum hay sinno kay a yahani agence banque gueɗe kewɗe tigui ɗe jaaɗo agence heɓata aɗa heeɓa ɗum hano hannirta ni ko wayno kay udditde compte bancaire à distance walla ko wayno namdade carnet de chèque walla wadde virement hakkude compte interne faade tigui e compte bénéficiaire ɗum kala ene heeɓe e nder oɗon application BMCI mobile banking ene addana neɗɗo kadi hebde dendagal document ji bancaire ko wayno relevé de compte e ko wayno rip kala kadi kala mouvement compte bancaire kala mouvement mbaɗaɗo e compte maɗa aɗa heeɓa ko wiyete alerte personnalisé à partir de on application kadi aɗa wawi hebde directement conseiller bancaire siftinde on noon ko hikka waɗi duuɓi 50 ko BMCI waɗi manditare mum e nder duuɓi 50 noon koɓe gone service ɓesgu Mauritanie naɓe e kala saaha noon kamɓe banque BMCI eɓe jaltini tigui application ngaji keesi foof noon ko heɓitande ka e yidde ɓattade clienteɓe mabɓe ko wayno kay oɗo application biteɗo Masrivi noon mbaɗaɗo kene wona joni e nder lebbi nogas nayyi tan ɓe keeɓi kene wona feccere million abonné taw ko huttitoɓe oɗon application biteɗo Masrivi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Ali Mohamed Khouna e biteɗo Jibril e biteɗo Mohamed Jibril ko nangganoɓe e nder woteji ɓe jeeya noon ko yimɓe ɓattiɓe Mohamed Wul Abdel Aziz kono ɗo hoorejo leydi ndi ɓe tumano noon ɓe nanguino noon ko tumede kay yinnode wadde dillere e nder sumgoji he kamɓe kala noon ɓe goppitama talata hanki ɓe goppitama ha laaɓi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ko alkamisa janggo o wonata ñawore biyeteɗo Mohamed Wul Qadda noon ko gonnoɗo sénateur nder leydi Mauritanie kanko ardino fedde taw ko darinoɓe e horde jawdi laamu ko avocat ji noon société biyeteɗo BIS kañum en ɓe o takkuno kay kañum en portinomo plainte taw portinomo plainte kay ko wiide kay wonde o sakti kabaruji e mumen taw ko kabaruji ɗi goodani woni fawde e mumen takkude ɗumen fenade ko wayno kay wiide wonde oɗon société ƴettino jawdi kewɗi haalis kewɗo e juuɗe laamu e saaha gaddigol Aziz tawa kadi ɓe gollani golle ɓe ponno gollude walla ɓe mbaɗi ko wiyete surfacturation woni kala ko golletno ɓe mbaɗa facture aji mum ha tiiɗe tawa jaru mum jarani ɗon ko on société noon kañum
ma portinomo plainte ko alkamisa janngo o darato yeeso ñaawoɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e tiwlirama tigui caggal jaynede taw ko jayde ɓattide laamu de holliri tigui e nder artoɓeɓe wonde kay e nder sumgoji bannoɗi sumgoji hooreji leydi bannoɗi ñande nogas jeenayyi lewru juin 2024 hollirama tigui e nder temedere bureau kala e nder leydi Mauritanie e nder temedere bureau kala hen capanɗe jeegom bureau ko Mohamed Cheikh Ould Ghazouani hooreji leydi kañum heeɓi polgu taw ko polgu labtude no feewi kene ɓuura kay 50 plus 1 ɓe kolliri e nder ujunnaji 4 e temedde 3 bureau de vote hen ujunnaji 2 e temedde 7 e jeenayyi bureau ko kanko Mohamed Cheikh Ould Ghazouani kañum heeɓi polgu taw ko majorité labtungu no feewi woni tigui kene ɓuura 51% rewi e makko noon ko biran Daoul Abeydi kañum noon e nder ɗiɗon bureau ji ko hen bureau ji temedde 92 o heeɓi polgu kay taw ko polgu labtugu no feewi kene wona 50 plus 1 woni tigui e nder ujunnaji 4 temedde 3 bureau ko hen hen temedere 92 bureau o heeɓi polgu taw ko labtugu so tawi ko tataɓa noon rewi hen ko biyeteɗo Hammadi Sidi El Moukhtar on noon ardi ko landa tawassula on noon e nder ujunnaji 4 temedde 3 bureau ko hen bureau ji 97 tan o heeɓi polgu rewi makko noon ayaɓa ko biyeteɗo El Ide maître El Ide Mohamed en dow landa fride on noon taskama e nder bureau ji ɗi vote ujunnaji 4 temedde 3 ko hen bureau ji 10 tan o heeɓi polgu taw ko polgu labtu woni ko majorité so tawi noon ko biyeteɗo ari joyaɓa ko biyeteɗo Mamadou Bakar Ba on noon gembino koye landa AJDMR on noon e nder ujunnaji 4 temedde 3 bureau ko hen bureau ji jeegom tan o heeɓi polgu taw ko labtugu tawi ko jeegom ko Ousmane Soumaré on noon e nder ujunnaji 4 temedde 3 bureau ko hen bureau ji 5 tan o heeɓi polgu labtugu no feewi so tawi ko jeeɗiɓi noon ari ɓawo ko biteɗe Wula Wavi on noon e nder ujunnaji 4 e temedde 3 bureau ko hen bureau goto tan o heeɓi ko wiyete majorité kene ɓuura 50%. musidɓe tedduɓe kasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji moon e ɗemgal Pulaar e nder leydi Mauritanie taw koye sowtowol musidɗo moon sehil moon Haji Abouba yo jaam Allah jogomi jogo golle man jooɗi peewi haali Abouba kompital men gendi leydi Mauritanie a uddi ɗum paɗen ko ton to leydi Mali koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama ɓe kolliti ɓe dartima fiyande nden fiyande noon ko hanki fewjanode ɓen wonnoɓe motoje kewɗe no feewi ene gonde pick-up goto ɗum ko toon to Tessita taw kadi koye poste contrôle ɓe mbawi dartade noon sanga 7 heures subaka ne tawi nder cercle mo en second ngal pellodiral noon ɓen jiguitinoɓe armeji fewjinoɓe yande mabɓe ɓe dogui ɗacciɗon ɓandu goto e mabɓe ne heddi ɗon ne wasi fittanum kamɓe armeji jondi no feewi kamɓe yogay motoje ɓe kolliti wona nde oɗo saaha fama ene ɓeydi darde e sembe yogay contrôle uji taw koye poste uji ɗiɓe kippi gam rende ɓesguji leydi ndi to leydi Mali keddoɗen haɓade ko fate inondation yolayru gam teskede to ɓooli ma jippo no feewi e nder leydi Mali ha tewinti noon to Bamako lamorgo leydi Mali jagoɗo e temps de administration à porte-parole gouvernement woni Abdoulaye Maïga on colonel o ummini ko fate banggue campagne tiggidde ko fate gaawi haye diggi kala kaniveau ji kala ɗum noon ko beele diƴƴe ɗe ɓuura wawde yaade wo erima population nde wasata kay weddade wone gueɗe ko fate banggue ɗin kanaluji ɗin ganduɗa so tawi toɓi ko ɗin goni dognoji ndiyam ɗin noon so tawi cukki ɗum jeeɗa sababu beddaji ɗi kewa ndiyam ha nana galleji ne adda ko fate derguitugol galleji e gueɗe goɗɗe kala o holliti commune aji jeegom e nder Bamako kala oɗo saaha darde kay ko darade tan beele ɗeɗo henna gueɗe kala ɓuura wawde rewde lawola Abdoulaye Diop ko jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali hanki nde o bisma e jayde ORTM taw ko jayde leydi Mali wo arti ko fate banggue AES leyɗele tati kay denduɗe fandare woni leydi Mali Burkina Faso Niger ƴettuɓe pellital men yaltude CEDEAO ha laaɓi o holliti kamɓe kay oɗo saahaɓe teski wonande kay some CEDEAO ɓennuɗo henno
haɗo ɗo gonɗen woni hen heddoriɓe konngudi ɗi gadori haalde kala saha ngam hulɓindeɓe ɗon ɗo ɓe jahata ɗo ngam kadi fiirude ɓesguji leyɗele mabɓe wonande kay so tawi leyɗele mon jalte CEDEAO yimɓe mon ko ƴettata visa ya ngara mabɓe ma ɓeydo sattude wo tungi koye discours Oumar Touré goto e terɗe CEDEAO holliti hen ɗum ɗo henna kayno jeeya e gueɗe jeynoɗe sababu ni haaɓe ndunti cetal CEDEAO ha hande noon woni henne jokki hutorade nde oɗon sifa au lieu kay ɗum darto caggal noon nde jagorɗo caggal nde jeydanki o namdimo ko fate banggue toɗɗede horeji leydi Sénégal gonowo kay koyɗe jaam hakkude CEDEAO kame AES holliti kamɓe koɓe yaɓɓuɓe jaɓɓal ko alda e yeccitade ko alda e rumtade firti noon hayso tawi woni toɗɗama jaahowo koyɗe jaam kamɓe kamɗo ɓe toɓɓiɗo ko ɗon tan ɓe toɓɓi ko alda e huttade Mohamed Ali Baccule nangganoɗo ledda kaso gila heccanki taweteno koye kaso mo Bamako hanki kikiɗe noon itta ɗon ɗo kaso mo Bamako nawa to kaso mo Djila ɗum ko caggal nogas e nayyi lewru mandudu ko ene tolno e sappo dawriyanke nangganoɓe kala darima yeeso procureur kamɓe kala ɓe beddama nder kasoji won hen ene tawe to kaso mo Kulikoro ɓene tawe to kaso mo Keñraba ɓene tawi to kaso mo Djila taw kadi ganduɗa ko fate banggue fannu konngudi fade laamu transition jeeyi sababoɗo saaɓe tawe e ɗiɗon cuuɗi niɓɓi to leydi Guinée Conakry leydi Guinée Conakry RPG Arc-en-Ciel landa timtimol ko landa Alpha Condé yaadima ko kolliti metti mumen mawɗi no feewi fade loni kami occidentoji ko fate justice hande o jahowo e nder leydi Guinée noon hande o gila tan ken wona joni duuɓi tati nanggaɓe ne bedda e kaso hay goto dillani haalani taw koye ŋañalde wonnoɓe e laamu Alpha Condé Ibrahima Kassori Fofana kam wonno jagorɗo hoore jagorɗo leydi ndi kame Mamadou Damaro Camara kam wonno gardiɗo suudu sarɗeji leydi Guinée ne wonde Mohamed Dienne kam woni jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingo laamu ɓeɗe henna kala hande ene tawe kasoji tene kadi ala kala ko meeɗi haalide hen ɓe kolliti noon ken joni tolnoye duuɓi tati ko ɓen kay gudda taw tuma hen ko detinde koppareje kamɓe koye mabɓe ɗeɓe gandani hen haydara to leydi Guinée Conakry bureau passeport uddi demuɗi mum wi jagorɗo nden ka leydi ndi o fammini police gardiɗo on fannu Basirou Diallo ko on deppo kay woni cumɗo ɗon ɗo fewnotono ɗo kono kadi holliti en metti mum hewɓe fuɗɗinoɓe kay ɗaminadema keeb passeport uji men caggal hebde passeport e nder leydi Guinée ko hunde sattude no feewi ɗum noon ko gila jeegom lewru nduɗon gonɗen toɓoli jippinoɗi toon ɓe kolliti noon ko jamguel ƴiwonde jeeyi sababu kay ɗi machine-ŋaji oɗo saaha ɗi natti wawde gollade galle pinal mo mbiyata maison de Fouta gasi ha laaɓi on galle mo tuufere mum fawno jeenayi lewru juillet 2012 guil nden noon koye mahadi mo wonno toon to Bourwal Tappe ene tawi nder préfecture mo Piita ko toon kay wo yinnangue tawtorede ardiɓe diwal Pulago e nder diwan o kala o galle de conce kewɗe ma mbaɗe e mum e nder diwanuji fulɓe e nder leydi Guinée guilay nayyi bey baali e gueɗe mum e guese narɗinoje kala sa ari ma andu ko Pulago woni ko tabiti ɗon woni koɓe kolliri e oɗon sifa moɓe kolliri ɗon to Nigéria gouvernement leydi ndi oɗo saaha yowi kala ko fati banggue taxe uji ɗi pawanno e produit ji nattoji nder leydi mabɓe gam teskede o saaha leydi Nigéria ene hatojini e guura caggal teskede cogguji kewɗi ɓeydade e nder leydi ɗum ko jagoɗo tambiɗo oɗon fannu holliti ɗum ɗo e lebbi joya kala produit mo gadduɗa taw kene ɗon produit ko maaro makka beele ñebbe ɗum ɗo henna a yoɓata ko fate duwagne ni taxe haydara beele kadi wonande cogguji leydi ndi ɓuuri wawde ustade gam teskede cogguji ɗi ene ceeri no feewi gaten ko toon to bene activiste franco béninois biteɗo Kémi Séba mo ganduɗa kay ko gandaɗo e haalande muɗum hedande Afrique no feewi ɓiɗɗo France najo hen banggue ɓiɗɗo béninois najo hen banggue hanki o waasi kayitaji makko jibinande ha laaɓi nationalité makko ittama ha laaɓi kay o natti wonde ɓiɗɗo leydi France najo ɗum koye conseil de état bannoɓe oɗon batu jeeyi sababu kanko biyeteɗo Sitlio Guille Robert Capo Sisi
oɗo sa jibinaɗo 9 décembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetate goto Strasbourg ne tawi nder leydi France natti wonde jibinande leydi France holliri ɗuma ko tambiɓe on fannu to leydi France Côte d'Ivoire Abidjan hanki ko hunde hawnide waɗi subaka law to pont général Kane de Gaulle ɗon kay gorko garnoɗo tan ne joole auto mum mo hinde Mercedes ɗon jippi gaari auto e hakkude lawol tengurengo weddi hoore mum e ngoɗo henna maayo on pont ko ɗon tan warago biftimo a nawimo ɓen noon garɓe auto men donki ɓennude gam koye lawol o darni auto makko ko ɓen noddi pompier police gendarmerie kala gaari gam yidde kay yiilademo ñalawma hanki o haɗo gonaɗo o yiitaka taw ɓandu makko ne yiile suwa taw yiitede ko hande noon heptina holiya gorkajo beddiɗo hoore mum e ɗam ɗo henna ndiyam kanko noon ko commanda brigade kanko noon ko commanda brigade de la gendarmerie nationale jeeyi sababu noon ko dugduno e joom suudu makko gila jamma heccanke o ha fayma subaka hanki o ronki wawde muñje wonduko o bamum sukaɓe kam weddi hoore mum e ngoɗo henna maayo haɗo henna go suwa taw yiite to Burkina Faso tribunal militaire ngal Ouagadougou rokkiri yamirore accitgol ko ɓuuri yawde wonande GARV kama ganduɗa ko avocat nangganoɗo gila lewru mai ɗum ko caggal nde magistrat ji kay kolluno ma nattan hofgo juuɗe kanko noon wo jofono kay ko yidde waddemo contre état gam addude dillere e fitinaji e noddude seppoji e haalde gueɗe ɗe ganduɗa ene haɗa l'état deƴal no feewi ko on kay tribunal militaire yamiri yo accite Rwanda holliti sifande nandiral sifanode hakkude Rwanda Kigali kami britannique ko fate banggue jaltingol hoɓɓeɓe ngala e lawol e nder leydi Angleterre naw ɗum toon to Rwanda caggal kay oɗo hooreji jagaɗo kesso garɗo holliti ma firtu nden sifande Rwanda holliti ɗen koppareji natɗe boñ muɗum gona jaltoje caggal kay nden sifande sifama haala ko heddi so wona ko banggue Angleterre woni ko yolbi wona banggue muɗuma RDC Congo Amérique naaɓe ɗiɗo e Belge najo nangganoɓe e kuddata pewjanoɗo ñande 19 lewru mai toon to Kinshasa ɓe darima yeeso tribunal mo militaire ɓe jeddi ha memi leydi gam jeeyede ko fati e banggue wonande oɗon kuddata ɓe kolliti ala kala koɓe manti hen haydara walla ni koɓe kappa hen ko woodi a haydara to Guinée Équatoriale gonnoɗo jaagoɗo ñawoje leydi ndi ñingnoɗo hoorejo leydi ndi gila tan 2022 beddanoɗo e kaso accitama hanki o e wiide AFP e ballal grand présidentiel ko nden o wawi accite to Gabo nandiral si fande hakkude armée leydi Côte Gabo kame armée leydi France ɗum noon ko heblo camp de Gaulle taweteɗo e nder Libreville hoore mum ma watte école militaire bawɗo heblude koninkoɓe leydi Gabon jokkodiral hakkude mum e leydi France kono kadi oɗo saha France fandare mum ko yidde ustude koninko mum e nder leyɗele Afrique on noon camp de Gaulle watte camp militaire to banggue école militaire bawɗo heblude no fewi taw ko hebloji yoga e koninkoɓe Afrique du Sud subaka hande ko tana musɗo waɗi toon ken tolno e 13 neɗɗo mbasi pittal men taw koye accident minicar noon walla mbiyen minibus jollunoɗo élevaɓe yahannoɓe janggoyde e 12 ko sukkaɓe goto ko dognowo to jeeɗiɗo gañima hen en tawi to hôpital ɗum ko caggal nde minibus o yani o huɓɓi hawre oto goɗɗo rewi e dow rewi e dow makko ɗum waɗi ko subaka hande o to joolam jaɓeri leydi France gonnoɗo hooreji leydi France en 2007 Nicolas Sarkozy kame joom suudu mum karala mbaɗama contrôle judiciaire jeeyi sababu noon ko jofeteɓe peɗeli ko addiɓe laamu 2007 ko ngaalu leydi Liby ɗum jeeyi sawara saɓe goni koye jimadi contrôle ñawoɓe gendi leydi ndi haɗen gueɗe kala ɓuura labde so tawi laaɓi oɗo saaha kaso jambaniɓe e nder leydi ndi France to Gaza wonande toppitiɓe cellal ɓalli koɓilliti keeɓi fiyande wulde jaw iwde armée leydi Israël noko mbiyata absan noon wari kene tolno e yimɓe sappo wasɓe pittal men hewɓe hen gañima koye école aji tati wonɓe bombi to Nusra
kame khana yunesa e absa di nokkuji kala jeeyi sababu hakken tolno yimɓe nogas mbasi toon pittali mumen russie fiyande bonne ne mbaɗi heccanki ñande altina subaka toon to kef ha e nder leydi ukraine kala ken tolno e capanɗe nayyi missile ɗiɓe beddi derguiti hôpital sukaɓe ha mimi leydi jeeyi sababu loni pelle mawɗe occidentaux ji kolliti hen mette mumen capantato e jeetaneɗo mbasi pittal men hon nogas e jeeɗi koto keefa lamorgo leydi ukraine ken tolno e temedere capanɗe jeenayo neɗɗo a woni a gañiɓe hen musidɓe tedduɓirgo hen wonno kumpital ngal min gaddannomon kikiɗe hande o to leydi mauritanie ko musidɗo mon haali abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar kettima laki jaam yo jaam Allah o hiranena